Faati, simoore nde ko noon nde wiyetee makkiyatun. Aaje ɗe noon ko 182 aaya. Bismillahir rahmanir rahim. Allah wi, "Wassaffati." Mi woondiri maleykaaji ɗi ngannduɗaa ene cappina pittaali jiyaaɓe Allah e rewde Allah, walla ne cappina, masalan, anen bibje mumen e weeyo ene panndi e yamiroore Allah. Ɗum woni saffan e waɗde sappeeji. Fa zajirati, mi woondiri maleykaaji gufooje, masalan, duule, ene cogga ɗumen. Zajran e gufgol. Fa taliyati, mi woondiri dursittooɓe Alqur'aana zikran e jangtowol. Inna ilahakum, jawabul qasami o. Woondoore nde ɗo nde Allah woondi, jawaabu mum, Allah wi, "Inna ilahakum," ay deweteeɗo won onon Makkanaaɓe, wallahi la wahidun, ko gooto. On ɗon gooto noon, Rabbu samawati, woni jeyɗo asamaanuji, wal ardi, jeyi leyɗeele. Wa ma baynahuma, e ko woni hakkunde asamaan e leydi. Wa rabbul mashariqi, kanko jeyi funnangeeji, wal magharibi, e hirnangeeji. Kala ɗo naange ne fuɗa, e kala ɗo lewru ne fuɗa, anndi lewru wonaa ɗo gootel tan ummoto. Naange ne kay wonaa ɗo gootel ummoto. Inna no minen zayyanna samaa. Minen de min cuɗi asamaan o, min cuɗiri as-samaa'u dunya, asamaan aduna o, bi zinatil kawakibi, e cuɗaaje koode. Min cuɗiri asamaan o e cuɗaaje koode. Wa hifzan, e min ndeenira duule ɗe, e min ndeenira koode, e min ndeenira asamaan o. Docotte, min kulli shayɗanin, e kala seyɗaane maridin candaalo. Kala seyɗaane sandaalo. Min ndeenira asamaan o, ko wiyetee docotte. La yasma'una, kanƴi seyɗaneeji ɗi, ɗi kettotaako, ilal mala'il a'la, feewde batu towngu. Nde wonnoo batu dow asamaan, ene waɗanno, maleykaaji ene mbaɗanno toon batuuji, njiya seyɗaneeji ɗi ngabba dow, ngona e heɗaade. Nde Annabi Iisaa nelaa noon, ɗi katta asamaanuuji tati gonɗi dow ɗi, heddi asamaanuuji nayi les ɗi, eɗi mbatti yaade toon. Nde Nelaaɗo Allah nelaa, ɗi katta hay ɓallaade asamaan. Allah wi, "Wo yuqzafuuna," ɓe mbedde kamɓe seyɗaneeji, mbedde docotte. Min kulli janibin, e kala banngeeji asamaan, duhuuran, keɓe riddaaɓe. Allah wi, "Walahum," ene woodani seyɗaneeji ɗi, to laakhara, azabun, lepte ɗe ngannduɗaa, wasibun, duumiiɗe. Illa man khadifal khatfata, so wonaa heen diftiiɗo diftande, heɗi keli konngol gootol tan e maleykaaji, heño. So heñiima tan, maleyka hawre, masalan, maleyka yii ɗum, fa atba'ahu, rewa e makko, shihabun, docotal, ngal ngannduɗaa, thaqibun, ngal ngannduɗaa ko julowal walla duppowal. Thaqibun woni hoodere jalboore. Yas'ubuhu aw yuharriquhu aw yakhbiluhu. O wi hoodere nde yula mo, walla duppa mo, walla hanɗina mo, kanko seyɗaane o. So diftiima tan, ewa, masalan, docotal ngal yana e makko. O fiye docotal, ma docotal ngal yula mo, o maaya. Walla docotal ngal duppa mo, o maaya. Walla docotal ngal hanɗina mo. Allah wi, "Fastaftihim." Naamndo maleyka, naamndo heefereeɓe Makka ɓe. "Ahum ashaddu khalqan." Mbele kamɓe ɓuri sattude tagde? "Amman khalaqna," walla ɓeen ɓe min tagi? Ko wayno maleykaaji en, asamaan en e leydi e ko woni heen. Mbele ko ɗum ɓuri sattude tago? Allah wi, "Inna no minen, khalaqnahum," min tagiino ɓe kamɓe ɓiɓɓe Aadama. Min tagnoo ɓe min ɗinin koye loopal laazibin, ngal ngannduɗaa, eywa, ko takkotoongal e junngo. Ɓakkere, so tawii ɓakkere woni kalhaldi, so a waɗii ni, ɓakkere nde takkoto koye junngo ma. Ɗum woni al ma'na, anna khalqahum da'ifun, tago maɓɓe ko loongo, wadde fala takabbaru, wota ɓe mawnikino, bi inkaari, sabu yeddude annabi, yeddude Nelaaɗo Allah e Qur'aana, biyoowo wonde keɓe halkotooɓe. Bal, ɗaccu kay, Allah wi, aan Nelaaɗo Allah, ajibta, aɗa haawe e ko ɓe njedduma ko, e ko ɓe mbi ko kaalɗa ko wona goonga. Wa hum yaskharu, aɗa haawe, te wa yaskharuna, kamɓe eɓe njalkita ko kaawaɗa ko. Wa idha zukkiru, so ɓe mbaajoraama Qur'aana, la yadhkuruna, ɓe mbaaccotaako. Wa idha ra'aw ayatan, so ɓe njii haawninde ko wayno ceekogol lewru, yew yastaskhiruna, ɓe ngona e jalkitde. Wa qaalu, ɓe mbiya, in haza, wonaani ngol ɗo ceekogol lewru, illa sihrun, so wonaa ko mbilew, mubinun, feeñɗo. Lewru kay seekanaade Nelaaɗo Allah. Ɓe mbi ɗum ko mbilew. Wa qaalu, kamɓe yedduɓe ummital, ɓe mbi, a idha mitna, mbele so tawi min maayi, wa kunna turaban, min ngonti leydi, wa idhaman, e ƴiye, a inna, mbele minen, la mab'usuna, ma min ummitine, yawmal qiyamati kadi min ngonta, aw aba'una al awwaluna, walla baabiraaɓe men adiiɓe ɓe ma ngummitine. Wi ɓe, na'am. Haa haa mo on ngummitine. So on ngummitinaama, wa antum, tawa onon, daakhiruna, onon koy. Allah wi ɓe, fa innama hiya, ay ummitineede on nde. Ummitineede on nde ɗum tan. Zajratun, ko haacaango, waahidatun, wooto. Fa idha hum, ndeke yo tagooje ɗe pop, ɓe nguurta, yanzuruna, eɓe ndaara ko jogori waɗeede e maɓɓe. Wa qaalu, heefereɓe mbi, ya waylana, halkaare kay woodani min. Haadha yawmu ddiini, o ñalawma hannde ko ñalawma njoɓdi. Haadha yawmul fasli, o ñalawma hannde ko ñalawma ceerundal hakkunde tagooje, allazi, ne on ñalawma, kuntum bihi, mo laatinoɗon e mum, tukazzibuuna, oɗon penna. Wa yuqaalu lil malaa'ikati, wiyene maleykaaji ɗi, uhshuru alladhina zalamu, ndendine ɓeen tooñɓe koye mumen e keefeeru, wa azwaajahum, kamɓe nanndidiiɓe maɓɓe e seyɗaneeji, wa ma kaanu, e ko ɓe laatinoo, ya'buduuna, eɓe ndewannoo, min duunillahi, ko wonaa Allah, ndendine ɓe kamɓe pop. So ndendinii ɓe, fahduuhum, coggee ɓe, ila siraatil jahiimi, fewde e laawol jayngol. So nawee ɓe, ndewne ɓe mbedda peewɗo jayngol o. So ngaddii ɓe ɗoon, waqifuuhum, ndummbee ɓe ɗo siraaɗi ɗo. Innahum, sabu kamɓe, mas'uluuna, ke ɓe naamndeteeɓe, ke ɓe kaalannoo e aduna, ke ɓe naamndeteeɓe, ke ɓe ngollannoo e aduna. Oɗo Abu, ya humanam mbewɓe, ke ɓe kaalannoo, ke ɓe naamndeteeɓe, ke ɓe ngollannoo. Lima fil hadisi, sabu Rasulu sallallahu alayhi wa sallam o wi, la tazulu qadamu bnu Adama yawmal qiyamati, seerata ɓii, felo ɓii Adama dirtata ñande darnga, hatta yus'ala, haa o naamnde, an arba'in, ga geɗe nayi. Hol ɗum? An shababihi, o naamnde cagataagu makko ngu, fima ablahu, holto rappinnoo ngu, mbele koye weleede Allah, walla ko ko wela o wanno. Wa an umrihi, o naamnde nguurndam makko, fima afnahu, holto gaynunoo ɗum. Wa an malihi, o naamnde jawdi makko, min ayni iktasabahu, hoto dañnoo ndi, nde o dañata ndi, nde holno dañiri ndi. E wo fima anfaqahu, e holko nafqi jawdi ndi kadi, holko waɗi heen. Wa an ilmihi, o naamnde ganndal makko, maza umila bihi, holko gollirnoo e ganndal he. Ɗum kadi o taccata siraaɗi, so wonaa ɗe geɗe nayi neɗɗo naamndi ɗum. O naamndete cagataagu makko, to gaynunoo cagataagu makko. O naamnde nguurndam makko, to gaynunoo ɗum. O naamnde jawdi makko, to dañi, nde o dañi nde, holto wannoo. O naamnde ganndal makko ngal o anndunoo ngal, holko o golliri e maggal. O taccata siraaɗi, o naamndaaka ɗe geɗe nayi. Ɗum woni fahduhum ila siratil jahimi waqifuhum. Ndarnee ɓe ɗoon, innahum mas'uluuna, ke ɓe naamndete. On sahaa, so ɓe naamndaama haa gasi, Allah wiya ɓe e ɗemngal maleyka, ma lakum, ko heɓi on, la tanasaruuna, on mballondirta? Mbele wonaa to aduna to oɗon mballondiranno? Hannde ko haɗi on wallondirde, mballondire. Allah wi, bal hum, ɗaccu ɓe kay. Al yawma, hannde, mustaslimuuna, ke ɓe jebbili. Wa aqbala, huccita, ba'duhum, yoga maɓɓe, ala ba'din, e yoga, yatasaaluuna, ene ñiŋondira, ene nduka e nder jeyngol to. So ɓe naati toon to, kamɓe mawɓe ɓe e heefereeɓe tokosɓe ɓe, ɓe ngona ñiŋondirde to nder jeyngol to. Qaalu, heefereeɓe tokosɓe ɓe mbi ɓe ndewnooɓe, ɓe mbi, innakum, onon, kuntum, on laatinooma to aduna, ta'tuunana, oɗon ngaranno e amen, anil yamini, bannge ñaamo, oɗon ngardanno e amen, haa majjinɗon min ga goonga, onon majjini min. Qaalu, rewanooɓe ɓe njaaboo ɓe, mbiya, bal, ɗaccu kay, lam takunu mu'minina, on ngonaano julɓe tan. Sinno kon julɓe kay, min mbaawa majjinde on. Wa ma kana lana, alanaa min alaykum min sultanin, doole forsude on. Min porsani on nde amen de. Bal, ɗaccu kay, kuntum, on laatiima, qawman, ko on yimɓe tan, ɗaagiina, ɓe ngannduɗaa ko majjuɓe. Fa haqqa, waɗɗiima, alayna, minen e mon fof. Enen fof waɗɗiima e men qawlu rabbina, konngol joom men lepte. Ko Allah wiino, la amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'ina. A nani? Inna, enen fof, la zaa'iquuna, ken meeɗooɓe lepte. Fa aghwaynaakum, Allah wi min mbewni on. Inna, minen, kunna, min laatinooma, ghaawina, ko min bew. Wadde min mbi fa aghwaynaakum, minen min mbewni on. Qaala ta'ala, Allah wi fa innahum, ɓeeɗo, yawma idin, on ñalawma, fil adaabi, e lepte, mustarikuuna, ko ɓe renndooɓe. Kamɓe bewnuɓe ɓe e bewnaaɓe ɓe fof ko jeyngol payi. Inna, no minen, kazalika, no min mbaɗiri ɓeeɗo. Ni naf'alu, min mbaɗirta, bil mujrimina, bakkodinɓe e ɓeeɗo. Bakkodinɓe e yimɓe Makka, ko ni min mbaɗirta ɗumen. Innahum, kamɓe ɓeeɗo, kaanu, ɓe laatinooma, ida qila lahum, so tawi ɓe mbiyananooma la ilaha illa Allah, Mbiye noon, so ɓe mbiyaama mbiye noon tan, yastakbiruna, ɓe mawnikino. Ɓe mbiyaama, so ɓe mbiyaama mbiye la ilaha illa Allah tan, ɓe mawnikino e wiide noon. Woni sababu o. Ko Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam dakhala ala Abi Talibin inda mawtihi. Nelaaɗo arino galle Abu Talibin nde maayata nde. Wa Qurayshun yajtami'una. Qurayshiyankooɓe ene ndendi indahu ɗo Abi Talib. Fa qala qulu la ilaha illa Allah. Sayyidina Rasulu sallallahu wiɓe, mbiye la ilaha illa Allah, tamlikuna biha al araba. So on mbi noon denndaangal Arabeeɓe, mo on koono ɗumen. Wa tadinu lakum biha al ajam. Ajamiyankooɓe anani de, eywa, njankinano on. Tan ɓe njehi, fa qaalu, ɓe ngoni e wiide, a inna la tariku alihatina li sa'irin majnuni. Ɗum woni wa yaquluna, ɓe ngona e wiide, a inna, mbele minen kam, la tariku, min ngoppat alihatina, allaaɓe amen, min ngoppira li sa'irin, sabu naalankewel majnunin kaange ngel. Naalanke kaangaaɗo tan ne woppina min allaaɓe amen. Min mbatta ɗum, ɓe mbi Nelaaɗo Allah ko naalanke kaangaaɗo. Bal jaa, Allah wi o haangaaka. O addi bil haqqi ko goonga, wa saddaqal mursalina ko gonɗinɗo nelaaɓe. Hol ɗum? La ilaha illallah, kala annabi nelaaɗo ko ɗum adduno. Kanko ne ko ɗum o wi. Innakum onon la zaiqul azabil alim. On meeɗooɓe lepte muusɗe tan ko ɗum waɗi noon. Wa ma tujzawna, on njoɓaaka illa ma kuntum ta'maluna, so wonaa ko laatino oɗon golla. Illa ibadallahi al-mukhlasina, so wonaa jiyaaɓe Allah ɓe ngannduɗaa ko laɓɓinaaɓe juulɓe ɓe. Ulaa'ika ɓeen kam lahum, ene woodi ɗumen to aljanna rizqun arzike ma'lumun, ganndaaɗo subaka e kikiiɗe. Fawakihu muuyanteeje, eɓe ñaama ɗum. Wa hum kamɓe mukramuuna keɓe teddinaaɓe to aljanna. Fi jannatin eɓe aljanna. An-na'iimi neemiiɗo ala sururin, e dow daɗɗeteeje mutaqabiliina ɓe kuccondira. Allah wi yuɗaafu alayhim, ene wangine e maɓɓe bi ka'asin kaasuuji, min ma'inin e cewle aljanna, cewle masalan sangara dogooje, hono no ndiyam dogirta ni. Sangara o bayda ko daneejo tal, belɗo, masalan uurɗo. Mo ga daneejo baaɗo no kosam ni. Lazzatin dakmuɗo lissaribina wonande yarooɓe. Jiida e sangara aduna o ko ciccuɗo, waɗaaka barke. La fiha ala e oɗo sangara. Sangara gonɗo aljanna o ala e mum gawlun ko wiyete mandilo. Sa yari, anani ma yaghtalu uqulahum kene hanɗine hakkillaaji maɓɓe ala toon. Wala hum wonani kamɓe anha ga sangara o. Yunzafuna eɓe mandila. So ɓe njari ɓe mandilta. Jiida e sangara aduna o. Sangara aduna sa yari kewɗa ko hangeede. Wa indahum ene ɗo maɓɓe kamɓe naatɓe aljanna. Qasiratu dumbaaɓe aɗɗarfi ndaarɗe. Rewɓe ɓe ngannduɗaa mbaawa yiide so wonaa worɓe men. Njiyata ko ɓuri worɓe men yodde. Inun uttiɓɓe gite. Ka annahunna sa yi mbaadiiji maɓɓe cikkata. Baydun ko ɓoccoonde ndaw. Cikkata ko ɓoccoonde ndaw no wayni ko noon. A yi mbaadiiji ɗi cikkata baydun ko ɓoccoonde ndaw. Maknunun suuraande e sigeeji mum. Fa aqbala ba'duhum, hucciti yoga maɓɓe ala ba'din yoga. A nani dey? Yatasaaluna, ene namdondira e alhaali mumen aduna. Qala qa'ilun, kamɓe naatɓe aljanna ɓe ngona yewtidde. Eɓe namdondira no ɓe ngonirno jorbuwol en, no ɓe njaranno masalan luumuuji. Eɓe njaha masalan eɓe ngaddoya forot Kahayɗi. Eɓe namdondira ɗum. Qala qa'ilun minhum. Gooto e maɓɓe wi, inni no min de kana li, laatani mama mi qarinun cindodiiɗo ko jeddunooɗo ummital, mboɗo wonduno e suka gooto ne wiye Muusa. Yedduno, alaa ɓurɗum yeddude ummital. Yaqulu, omo wiyanno, omo wiyannomi. O wiya, so huccite am, omo jalkita kanko Muusa. O wiya, a innaka la minal musaddiqina. Anne koye gonɗinɓe njeeɗa. Anne aɗa jaɓi wonde darngane daro. Omo wiyannomi noon. A ida mitna, aɗa gonɗini so en maayi, wa kunna turaban, en ngonti leydi, wa idaman, en ngonti ƴiye, aɗa gonɗini a inna la madinuna, aɗa gonɗini ma en joɓe, ma en kasbe, omo yeddanno ɗum. Jooni noon, kamɓe naatɓe aljanna ɓe, goɗɗo mo haaldanno o, on ne wiya yimɓe ɓe, hal antum muttali'una, on ngarata ƴellitoyɗen, oɗon ngara, hal antum, yeti onon muttali'una, oɗon ƴellito wondude am to jeyngol to, ƴeewen pallanteeje, njuurnoɗen mo, ƴeewen so eɗen njiya mo. Ko on sahaa ɓe mbiya, minen ko min njahaani, min ko mi alaa min mbaɗat toon, minen kay ɗo tan yoni min. Kanko mo Muusa haaldanno o noon, faɗɗala. O uddita falanteere, o ƴellito, ɗon. Fara'ahu, o yiya Muusa, fi sawa'il jahimi, hakkunde jeyngol teri. Ene ɗon leli. Qala, o wiya Muusa, i, tallahi, mi woniri Allah. In ko woni fi kitta a ɗeɓino, la turdini, halkude mi. Wona a ɗeɓino nawde mi ce. A ɗeɓino bonnude alhaalam. Walawla ni'matu rabbi, sanna tan wona neema joomam. E gonɗi, e Allah wallude mi, mi wona liman. La kuntu, min ne ma mi laato, minal muhdarina, koye tawnaaɓe e jeyngol wondude ma ngonan noon. Wa taqulu ahlul jannati. On sahaa so tawi hankadi o arti, eɓe njewtide e ɓe wondi aljanna ɓe, ɓe ngona e haalde, eɓe mbakta. Kamɓe wonɓe aljanna ɓe mbiya, afama nahnu bi mayyitina? Ma taw kay enen en ngona maayooɓe kay hankandi. Illa mawtatanal ula. So wona maayde men arininde hen. Maayde men adinde tan maayeten. En ngonta maay. Enen kay, hankandi kay en malaama. Wa ma nahnu bi mu'azzabina. Enen kay en ngona lefteteeɓe. In haza, wonani ko anani. Allah wi, inna haza, ay ngol ɗo jangtowol, ko aljanna, ko naatɓe aljanna jeyi ɗum. Ha? O wi naatde aljanna noon yewte ɗe jewte. La huwal fawzu, ɗum woni malal al azimu manga. Li misli hada, yeru gollande ɗum ɗo. Fal ya'mal, yo gollir al amiluna, gollooɓe. Gollooɓe ɓe yo gollir ni, mbele dañire ni. Kala golloowo, yo gollir ni, mbele dañire ni. La yajtahidal mujtahiduna, tinnotooɓe yo tinno, fil amali salihati, e golle moƴƴe. Fa inna jazaaha, sabu njoɓdi golle moƴƴe, ma la aynun ra'at, koko yitere meeɗa yiide, wala uznun sami'at, koko nofru meeɗa nande, wala khadara ala qalbi basarin, koko meeɗani jolde e ɓernde neɗɗo, ko ɗum neɗɗo yoɓete yawmal qiyamati. Fa idha kana kadhalika, so tawi ko ni noon Allah rokkirta, ndeke falaw afnal insanu umrahu, hay so neɗɗo gayni ngurdam mum pop, fi khidmati rabbihi, e gollande Allah tan, walam yastaghil bi shay'in siwaha, tawa ala ko sohli so wona rewde Allah, la kana zalika, ɗum ma laatotono, qalilan, ko seeɗa, bin nisbati, e bannge, lima yalqahu min an-na'imi da'imi, ko Allah jogori rokkude mo e neemaji duumiɗi. Hay sa a gollani Allah, a ñaamaani, a yaraani, ko juulde tan, hoorde tan, a salminta, aɗa wirda, ko Allah jogori yoɓoyde mo ko ɓuri ɗum. Ndeke wadde ja'alana Allahu, yo Allah waɗ en, min ahlihi, e koreeji mum, bi mannihi, sabu moƴƴere mum, wa karamihi, e teddungal. Yo Allah waɗan en ɗum en. Allah wi, azalika. Mbele ɓee ɗo haalaaɓe. Khayrun nuzulan. Mbele ɓe ɓuri moƴƴude jipporgal. Mbele ɓee ɗo haalaaɓe ɓuri moƴƴude jipporgal. Am walla sajaratu zaqqumi. Ko lekki ene wiyee ni. Mbele kiiɗo lekki ɓuri moƴƴude? Naatɓe aljanna ñaama ɗum ɗo. Walla ko lekki bonki wiyeteeki sajaratu zaqqumi ɓuri moƴƴude? Ko naamndal de. Walla heen ko ɓuri? Lekki ki. Inna no minen ja'alnaha, Allah wi min mbaɗi kiiɗo lekki. Fitnatan, ko jarabuye, lizzalimina, wonande heefereɓe makkanaaɓe. Anndi iz qaalu, ɓe mbi, annaaru tahruqu sajarata. Na jeyngol ene duppa lekki. Fa kayfa tumbituhu, holno jeyngol huɓɓi, eɓe njeddi kadi. Ne Nelaaɗo Allah wi sajaratu zaqqum fuɗi koye nder jeyngol, ɓe mbi waawa wonde. Ki jeyngol e duppa lekki, wiye kadi lekki kadi fuɗi koye nder, ɗum wona goonga wayi. O kewi kadi. Ɗum ɗo ko lekki takhruju, ko ene yalta fi aslil jahimi. E nder jahannama, cate ɗe ko dow, njehi haa étage uji jahannama pawoyi toon. Ɗal'uha, piindi lekki ki. Sa yii no wayi hulɓinaade. Ka annahu, cikkata kañum ru'usu seyaɗin. O koye masalan bolle, ay hoore mboddi no wayi ni. Noon piindi lekki ki wayi. Fa innahum, kamɓe heefereɓe, la akiluna, kamɓe ngoni ñaamooɓe minha e lekki ki. Ni ki wayi mettude ni fof ɓe keyɗat ɓe ñaamaki. Fa mali'una minha, ɓe kebbinay makki albuɗuna deedi. Summa inna lahum, anani ene woodani ɓe alayha e dow lekki he, la sawban, jillam min hamimin, ndiyam ngulɗam. Anani de lekki ki so ɓe njari, woni meew maɓɓe ko ndiyam ngulɗam. Aɗa anndi kafe jooni, so waɗaama wona ƴetta meew mbaɗa heen haa tan wa seeɗa. Eyi woni ko jilɗirte. Lekki ki so ɓe ñaami ɗum, an kadi ɓe ƴetta woni meew maɓɓe ko ndiyam ngulɗam. Sawban min hamim. Mbordi. So ɓe njaroyi ndiyam ngulɗam ɗam haa wuli wuli, ko wonno nder deedi fof yalti. Summa inna marji'ahum, ay ruttorde maɓɓe. A nani dey? Hankanti, so ɓe ɗomɗi ɓe kaarat. So ɓe kaari haa ɓe ngayni, ɓe ɗomɗat, ɓe njarnoyi ndiyam ngulɗam ɗam. So ɓe ñaltinaama, ɓe nawaama to caangol Hamim. Ɓe njari haa ɓe ɗomɗiti. Allah wi, "Humma inna marji'ahum", ay ruttorde maɓɓe, la ilal jahimi. Ko jeyngol wiyetee noon. Ɓe paat toon. Sabu innahum, kamɓe ɓee ɗo, alfaw, ɓe tawi aba'ahum, ɓe tawi baabiraaɓe maɓɓe dallina ko majjunooɓe, wa hum, kamɓe, ala atharihim, e batteeji baabiraaɓe maɓɓe, yuhra'una, eɓe keño, eɓe keño feewde heen. Allah wi, "Wa laqad dalla", wallahi majjiino, qablahum, ko adinooɓe, aksarul awwalina. A nani de, ko heewi adinooɓe majjiino. "Wa laqad arsalna fihim", wallahi min nele maɓɓe, munzirina, ɓe ene njeertina. Fanzur, ndaar noon, kayfa kana, no laatori, aqibatu, wattande, almunzarina, jeertinaaɓe. Illa ibadallahi, so wonaa jiyaaɓe Allah, almukhlasina, ɓe ngannduɗaa ko laɓɓinaaɓe juulɓe, fa innahum kam najaw min al azabi. Ɓen kam ndaɗi e bannge lepte li ikhlasin fil ibadati, sabu laɓɓinde ɓe dewal. Aw li anna Allaha akhlasahum laha, walla ko Allah e hoore mum laɓɓini ɓe. Wa laqad, ko goonga, nadana, noddiino min. Nuhun, Nuhu nde o wi, hol ko wi, "Rabbi, joomam, inni maghlubun fantasir, joomam ko mi poolaaɗo, wallam." Fala ni'ma, Allah wi, taare noon, almujibuna, nottooɓe tawde ko minen. Taare. Nde o noddi min nde, min nooti mo, min kalki yimɓe makko. Wa najjaynahu, min dandi mo kanko Nuhu, wa ahlahu, kanko yimɓe galle makko, minal karbi, e yoolayru, al azimu, mawndu. Wa ja'alna, min mbaɗi, zurriyatahu, geñgol makko ko yalte makko kanko Nuhu, al baqina, woni heddotooɓe haa darnga daro. Wa tarakna, min keddi, alayhi, e makko, kanko annabi Nuhu, mantoore moƴƴere, fil akhirina, arooɓe wattande. A nani de, salamun, kisal ummoraade amen kay ala Nuhin. Yo wone annabi Nuhu fil alamina e binde. Inna, no minen, kazalika, no min njoɓiri Nuhu. Ni najzi, min njoɓirta al muhsinina, moƴƴinɓe. Innahu, kanko Nuhu noon, min ibadina, o jeyaa ko e jiyaaɓe amen, al mu'minina, ɓe ngannduɗaa ko gomɗinɓe Allah. Thumma aghraqna, min njooli, al akharina, woɗɓe ɓe. Wa inna min shi'atihi, ene rewɓe makko, la Ibrahima. Hay so hakkunde maɓɓe woɗɗiino, kanko annabi Nuhu, rewe makko ko Ibrahima. Sabu 2000 e duuɓi 640 nene woni hakkunde maɓɓe. Hakkunde annabi Nuhu e annabi Ibrahima woni ɗon, ko annabi Huudu e annabi Salihu, ko ɓe ɗiɗo lombi ɗon. Ɓe ɗiɗo lombi ɗon nde annabi Ibrahima, nde annabi Nuhu ɓenni, rewi heen ko annabi Huudu e annabi Salihu, nde ɓen ɓenni Ibrahima fuɗɗi arde. Duuɓi 2000 e duuɓi 600 e duuɓi 40. Iz jaa, tuma nde o ari, rabbahu, o ari joom makko, o arde mum, bi qalbin, ɓernde, salimin, hisnde. Id qaala, tuma nde o wi, li abihi, wonande baam makko, wa qawmihi, e yimɓe mum, o wi, maada ta'buduna, holko ndewoton? A ifkan, yati ko penaale, alihatan, allaaɓe, dunallahi, ko wona Allah, turiduna, muuyɗon. Ha? Fama zannukum, holko woni sikkitaare mon, bi rabbil alamina, e jeyɗo binde, so on ndewi ɗum? Ha? Holko cikkittoɗon e ɗum? Kanko Ibrahima, fa nazara, o ndaari noon, nazratan, ndaarande, fin nujumi, e koode. Fa qaala, o wi, inni saqimun, min de mi sellaani. Woni o sellaa noon, wonaa ñaw, alaa ko mi sellaani ɓernde, ko ndewoton ko, ko wonaa Allah, mi sellaani heen. En janngino kam, salamun ala Nuhin fil alamina. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o wi, kala mo janngi ɗum sahaa futuro, lam taldughu aqrabun, hay so wonaa futuro, hay so aɗa dirtina kaake tan, wi noon, tuuta e ɓanndu ma, tan yaare fiɗata ma. O wi, man qaala hiina yamsi, kala biiɗo noon sahaa nde hiiri, salamun ala Nuhin fil alamina, o wi, lam taldughu aqrabun, yaare fiɗata ɗum. Nelaaɗo Allah wi noon, wonaa tan baydaaji perɗi ne mbaɗa. Alaa ko wonno. Fatawallaw anhu, ɓe ndunkiti ga makko, ɓe payi feeto maɓɓe, en jannginno to Suuratul Anbiyaa. Mudbiriina, ɓe ndunkini cagle maɓɓe. Faraaga, o ooni, ilaa aalihatihim, fewde e jalaŋeeji maɓɓe. Fa qaala, o wi jalaŋeeji ɗi e jalkitde ɗumen, alaa ta'kuluuna, ko haɗi ñaamon? Jalaŋeeji kaalaani hay huunde. Fa qaala, o wi ɓe, maa lakum laa tantiquuna, ko haɗi on jaabaade mi? On jaabotaako mi? Ɓe njaabaaki. Faraaga, o ooñi, alayhim, e jalaŋeeji, darban, piggal, bil yamiini, e doole. O heliri kanje pop. Fa aqbalu ilayhi, ɓe ngarte makko. Yaziffuuna, eɓe njaaccoo. Fa qaalu lahu, ɓe mbi mo, nahnu na'buduha wa anta taksiruha. Minen min ndewa ɗum ɗo, an aɗa hela ɗum. Ha? Qaala, o wi ɓe, a ta'buduuna, o furi ɓe. O wi muwabbiqan, o furi ɓe. A ta'buduuna, on ndewan, ma tanhituuna, ko cehaton to bannge kaaƴe, jalaŋeeji. Wallahu khalaqakum, Allah tagi on, wa ma ta'maluuna, e ko ngolloton ko fof ko Allah tagi on. Kaaƴe ɗe cehoɗon ɗe, kanko tagi, kanko tagi on. Onon kon huɗaaɓe no feewi. O furi ɓe tan, o haalani ɓe geɗe mawɗe. Qaalu, ɓe mbi. Ɓe ndisnodiri. Ɓe mbi dal ko woni goonga. Ubnu lahu bunyanan. Mahane oɗo maadi mawndi, mawndi, mawndi. Kebbine heen leɗɗe kuɓɓon. So on kuɓɓi haa gasi, fa alquhu fil jahimi. Mbedde ɗe mo e jeyngol. So on kuɓɓi tan mbedde ɗe mo to nduppen. En janngin ɗum gila to wona. Fa aradu bihi kaydan, Allah wi, ɓe pewjani mo masalan feere, pour yidde halkude mo, ɓe muuyani mo feere, e weddaade mo e jeyngol pour ɓe mbara mo. Fa ja'alnahum, Allah wi, min mbaɗi ɓe, al asfalina, kamɓe ngoni foolaaɓe, o yalta e jeyngol he hay huunde heɓaani mo. Wa qala, o wi ɓe, inni no min noon zahibun, ko mi jogorɗo yaade, ila rabbi, fewde e joomam. Mboɗo jogori ummaade ɗo e nder Iraq, mi yaha, fera, ma mi fer. Mi yaha kala ɗo Allah yamiri mi. Sayahdini, ma Allah feewnam ɗo yamiri mi ɗo. Ɗum noon Allah nawi mo to wiyetee Saam. Saam noon woni Dimashq, woni capital. Masalan Syrie, ɗo wiyetee Syrie hannde ɗo, ɗoon wiyetee Dimashq. Ɗo woni Saam. Ay wuro wooto nan toon, wiyetee ko Jannatu Dunya. Jannatu Dunyaaji ko tati. Saam ko heen jeyaa. Dimashq. Sardin gooto nan ɗo, ko Jannatu Dunya wiyetee. Aljannaaji aduna ko tati tan. Heen gooto ko Syrie woni. Ɗum waɗi ɓe murtude haa jooni, ɓe kaɓe njiyata ɓe murti ko. Nokku o ko nokku baɗɗo faayiida. Ko keewɗo barke, keewɗo jam. Jooni noon bone en lomtiima ɗoon tan. Fa khalafa min ba'dihim tan khalfun ada'u salat. Moƴƴuɗo ɓe ɓenni bone en lomti. Tan kono noon ko wuro goo, ko wuro wonngo faayiida wonnoo ɗoon. A faami ɗoon? Ɗum woni sayahdini, ma Allah feewnam. Ami o wi o yetti Saam, falamma wasala ilal ardil muqaddasati. Nde o yetti leydi ceniindi ndi, qala, o wi, rabbi joomam, habli, rokkam ɓiɗɗo gorko, minas salihina, taw koye moƴƴuɓe jeya. Fa basharnahu, Allah wi min beltinir mo, bi gulamin, cukalel, halimin, keewngel muñal. A nani dey? Falamma balagha ma'ahu, nde cukalel ngel wondu e heɓi wonde makko as-sa'ya, jaagol. Wiyaama nde cukalel ngel dañi duuɓi 7, won wiiɓe alaa ko duuɓi 13. Tawa watti yaade ene rewa e makko. Anndi waɗi sabaabu o. Wal hikmatu fi zalika, ko woni anani. Hikma e ɗum, anna Ibrahima ittakhadahu Allahu ta'ala khalilan. Allah jogitiima Ibrahima ko sehil mum, wal khullatu noon hiya safa'ul mawaddati. Sa nani noon, cehilaagu, tawa gilli ma ene laaɓi, tawa hay gooto a waawaa renndude yidde. To hakkunde e ɓernde mum. Hay gooto ko a kañko tan. Wa min sha'niha noon adamu musharakatil ghayri. Ene jeyaa e yidde noon waasde renndude e neɗɗo e nder ɓernde. Ko Allah tan njiɗata, walla mo njiɗɗa ko on tan. Wa kana noon qad sa'ala rabbahu, kanko Ibrahima noon o naaginoma Allah ɓiɗɗo. Falamma wahaba lahu, eywa nde o Allah rokki mo ɓiɗɗo noon, ta'allaqat shu'batun min qalbihi bi mahabbatihi, yidde masalan Ibrahima noon yowiti e ɓinngel ngel, woodi huunde e ɓernde he. E yiɗi ɓinngel ngel kadi, hannde ko Allah tan wonnoo toon. Jooni o dañi ɓinngel, o watti yidde ɓinngel kadi, Allah hiri. Allah noon waɗiri ni. Yamiri yo hirsu ɓinngel makko, mbele ƴeewa ko wi omo yiɗi ɗum ko, mbele ko goonga walla wonaa goonga. Qala ya bunayya. Kanko Ibrahima. Wiyaama, habraama. Jamma 8 taaske. Ko jamma 8 taaske. O hoyɗi woodi ko ara e makko. Mbii mo Allah wii ma, yaa hirsu ɓiya o. O fini o maski. Wayno wona hay huunde ni. O woni miijaade mbele ko Allah wii ni walla. Yaa hiiri jamma 9 taaske o. Jamma Arfa. O hoyɗi kadi hono ko yiino ko. O maski. Ñande julde nde. Ñande julde taaske nde. Kadi jamma mum kadi o hoyɗi. Hankanti noon o anndi ɗum ɗo ko yamiroore Allah. Woni jammaaji tati. Jooni noon o felliti wiide ɓiɗɗo o, o wi ɓiɗɗo o, inni no min, ara mi yi'i fil manami e ɗoyngol, anni no min asbahuka mboɗo hirsuma. Mi yi'i e ɗoyngol, mboɗo yamira yo mi hirsi. Fanzur, ndaar noon, maada tara, anne ko njiiɗa, hol feere ma heen? Hol feere ma? Min dey mi yii e ɗoyngol. Mboɗo yamira yo mi hirse, hol feere ma heen no ɓinngel am? Qaala, ɓinngel ngel wi, ya abati, baaba, if'al ma tu'maru. Waɗ ko njamireɗaa ko. Satajiduni, ma tawam. Insha Allahu, so Allah haaji, mina sabirina, koye muñɓe njeyaami. Wiyama noon ko Ismaila, won konngol wi alaa ko Ishaq. So tawi ko ga kam ɗo wi ɗo kam, ko Ishaqa fotata wonde. No Qur'an o addiri ni. Eyi, mbimi ko Ishaqa fotata wonde. Ismaila, kañum ko Makka wonno, te arani ga. Ko Ishaqa jibina ga. Luural noon. Baaba Ibrahima noon o hucciti e ɓiɗɗo o. Nde Ibrahima yamira ɗum tan, o wi ɓiɗɗo o, ɓinngel am, nanngu ngol ɗo ɓoggol. Ɓinngel ngel jaggi. O wi jaggu paaka ka. Ɓinngel ngel nanngi. O wi wanɗalik bina, ar njaade am. Ar njaaden. Ila hada suuf, fewde nde ɗo duundu. Ni naha taɗiba ha teenen. Kanko cukalel ngel ɓe njalti. Cukalel ne welni ɓoggol, ne welni laɓi. O wi ɓe ngar ɓe njaha duundu to ɓe teenoya. Falamma khala bibnihi fi shi'b. Nde o yewde ɓiyi ko to duundu to. Akhbarahu bima amara Allahu bihi. O haalani ɓinngel ngel ko Allah yamiri ko. Fa qala, cukalel ngel no wi mo, if'al ma tu'maru, ko mbiyeɗa ya waɗ ko, waɗ ɗum tan, waram tan. Fofta. Ɓoggol ngol tonngam, laɓi ki kirtiraaɓe. Allahu akbar. Nde wonno ko insha Allahu. Nde o barkinori wonde o elle o faanti ko la hawla anil ma'siyati illa bi ismatillahi. Doole ngala gaga wasde wofde so wona wonde e nden ka Allah. Wala quwwata ala da'ati, hay goto ala kadi doole e ɗoftaade Allah illa bi ma'unatillahi, so wona wonde e ballal Allah. Ɗum noon wi insha Allah. Ɗum adda wiide insha Allah. Wa tallahu, baabiraaɗo o fukki mo. Fukkiri mo lil jabini, waɗande tiinde. Fukkiri mo tiinde. Ey sara'ahu wa ramahu ala shiqqihi. Weddori mo bannge tan. Lil jabini, waɗande bannge fawqa talli. Dow tulde, alladhi huwa al makanul murtafa'u. Sa annda ko woni tallu, ko nokku ɓamtiiɗo. Ibnu Abbas wi, lamma fa'ala dhalika, nde Ibrahima waɗiri ni, qala libni ya abati, ɓinngel ngel wi baaba, usdud rabadi. O wi tonngam ɗi yo tiiɗde. Kay la adɗariba, haɗan folwaade. Baaba haɗan fettaade. Tonngam hami tiiɗe de. Wakfuf siyabaka hatta la yantadihu alayha min dami shay'un. Baaba, ñoro comci ma ɗi, haɓɓuɗi haa tiiɗa. Haɗa ƴiiƴam am yande comci he. Fa yanqusa ajri, barajam usto. Baaba, wa tarahu ummi, sa hooti nenam yi ƴiiƴam. On saha fa tahzuna, nenam suno. Baaba, wastahaddi sufrataka. Baaba, welnu laɓi ma ki, wa asra biha ala halqi. Baaba, welnu laɓi ki, njaaccinaa ki e daanam he, li yakuna ahwana alayya, mbele ene ɓura newanaade mi maaygol. Wa idha atayta ummi, sa hooti to nenam, faqra alayha salama, jannganam salminaango, minni ummaade, mbiya nenam mboɗo salmina ɗum, min mbaynondiri. Wa in ra'ayta an tarudda qamisi alayha faf'al. Baaba, sa tawi a yii e miijo ma nawtude wuttam o haa to nenam, waɗ, ala baasi. Fa innahu asa an yakuna asla laha. Anni mbele nenam ne muññitoro wutte o. So miijimaama tan o ƴeewa wutte o, tan kadi haqqille makko arta seeɗa. Fa qala Ibrahimu, Ibrahima wi, ni'mal awnu. Taare ballo. Ande walli kam ɓinngel am e yamiroore Allah. Ibrahima waɗi no ɓinngel ngel wiini. Haa gasi. Summa aqbala alayhi. Ibrahima faate yummiragel. Ɗo faate ɓinngel. Wa huwa yabki, Ibrahima ne woya. Wal ibnu yabki, ɓinngel ne woya. Falamma wada'a sikkina. Nde Ibrahima fawi laɓi ala halqihi e dow goddol makko. Lam tu'sar shay'an. Haydara laɓi tan ki gaynude. Laɓi waɗani haydara. Fastadda biha bil hajari. O welni laɓi ki. Eywa, masalan, e hayre laabi ɗiɗi walla laabi tati. Kullu zalika la tastati'u an taqta. Fof o laɓi ronki tajji. Anani? Fa muni'at bi qudratillahi. Laɓi ki haɗa tajji sabu hattan Allah. Wa qila, won wiɓe daraballahu sahifata min nuhasin, won wiɓe Allah ƴetti kay masalan ani nde njamdi kire waɗi ala halqihi e dow goddol makko. Kono noon haqiqa o ko laɓi ki waasde tajje ɓanndu makko ndu e hoddiro Allah, ɗum ɓuri laaɓde. Tan ɗum ɓuri feewde. Laɓi kam ko Allah welete taƴa wona. So welaaka taƴata. Baɗɗo tudduram kay waɗani haydara. Wona ko huttundam tan. On sahaa noon, ɓinngel ngel wi, baaba, Kabbini li wajhi, tawde noon a ronki hirsude mi. Hippam. Ala jabini, e tiinam, fa innaka idha nadarta fi wajhi rahimtani. Baaba, mbaɗa anndi sa ndaari kam no mbiyata kaɗa yurmoomi. Fa adrakaka ra'afatan tahulu baynaka wa bayna amrillahi. Heɓtuma noon yurmeende. Yurmeende heeda hakkunde e hakkunde ma e yamiroore Allah. Wa ana anzuru ila sufrati, kadi min kadi so mi ndaari laɓi ki kadi fa ajza mi hula. Min ha e laɓi ki. Baaba, hippam tan. Mbasa ndaarde mi. Mbasa ndaarde laɓi ki. Mbasa waɗde hay huunde. Baabiraaɗo o waɗi noon. Ƴetti laɓi ki, waɗe hoƴƴudu makko pour taƴa. Fanqalabat, laɓi wayliti saami. Fa nudiya ya Ibrahima, qad saddaqta ru'ya. On saha Allah wi mo, wa nadaynahu, min noddi Ibrahima. An ko woni fi ya Ibrahimu, qad saddaqta ru'ya. A gonɗini koyɗol koyɗuɗa ngol, a jaɓi ngol. Ko mbiyeɗa ya war ko, a jaɓi. Inna no minen, kazalika no min joɓirma moƴƴere. Ni najzi min joɓirta al muhsinina, ɓe ngannduɗaa ko moƴƴinɓe. Allah addi njawdi, totti mo. Wi njawdi ndi yo hirsu. Ɗomto ɓinngel ngel. Njawdi ndi ko Jibrilu addi ɗum. Mo wa haaloy ɗum. Allah wi, inna hada, ay wiyeede ya hirsu ɓiya o. Lahuwal bala'u, ɗum woni jarabuya al mubinu peeñɗo. Allah wi, wa fadaynahu, min cottiri ɓiɗɗo o. Bi zibhin, e njawdi. Azimin, mawndi. Jawdi ummi ko aljanna. Caw gerte. Addi. Wiyaama. Njawdi ndi. Ndi hirsa. Ndi njawdi woni ndi Qaabila e Haabila. En janngino tun qala rajulani, kuraaji ɗe ɓe mbanno ɗe. Haabila adduno njawdi ndi. Jeyngol suuti njawdi ndi, nawi ɗum dow asamaan. Ndi njawdi noon Ibrahima addana. Nde wonno ko njawdi aljanna noon. So hirsaama ne, defetaake. Sabu jeyngol waawa sumde ɗum. Ko ummi aljanna, jeyngol waawa, ala ko waawi waɗde mo hay huunde. Ɗum tagi njawdi ndi kayri, ndi defaaka. Nde Ibrahima hirsi ndi haa gayni. O rokki tan ko diwe. O rokki tan ko masalan ko barooɗe. Li anna nara la tusiru fima huwa fil janna. Kala ko woni aljanna ala ko jeyngol waawi heen. Ko barooɗe tan ñaami haa laaɓi. Wiyaama noon gallaaɗi ɗi ne keddinoo ɗoon. Ene ngonnoo ɗo suudu Kaaba ɗo. Haa nde suudu Kaaba hitaande sumi nde. Fi zamani Ibni Zubayri. Oo ɗo gorko. Anani dey. Eywa, gallaaɗi ɗi ne ligginoo ɗoon. Gallaaɗi njawdi ndi ene ligginoo ɗoon. Kono suudu Kaaba jifi nde, ɗo huɓɓi nde, nden gallaaɗi cumori heen. Gallaaɗi njaari heen tan. Ruwiya. Habrama lamma zabahu. Nde o woni hirsude njawdi nde, qala Jibrilu, Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Jibril wi ni. Jibril haali ka ɗo haala. Nde Jibril wi noon. Fa qala zabihu. Njawdi ndi wi, la ilaha illa Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Fa qala Ibrahimu, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Fa sara sunnatun, wonti no mbatten. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Wona no mbatten tas. Eyyi, ɗum woni sunna. Ɗum woni sababu. Paama. Ɗum woni wa tarakana, min ngoppi, alayhi, e Ibrahima, mantoore moƴƴere, fil akhirina, jogorɓe aroyde wattan. Salamun, kisal kay, ala Ibrahima, yo woni Ibrahima. Kazalika, no min joɓiri Ibrahima ni moƴƴere. Ni najzi, min joɓirta al muhsinina, moƴƴinɓe. Innahu, Ibrahima noon, min ibadina, koye jiyaaɓe amen, al mu'minina, gonɗinɓe. Wa basharnahu, min beltini ɗum bi Ishaqa, ɓiɗɗo wiyetee ni, nabiyyan, ko annabi, min as-salihin, on ne koye moƴƴuɓe jeya. Wa barakana alayhi, min mbaɗe makko barke. Kanko oɗo anani de Ibrahima. Wa ala Ishaqa, e ɓiyi ko biyeteeɗo Ishaqa o. Min mbaɗe mum kadi moƴƴere. Denndaangal ko annabaaɓe bani Israil koye makko njalti. Wa min zurriyatihima, ene geñgol maɓɓe noon kanko Ibrahima e Ishaqa. Ene heen muhsinun, juulɗo, moƴƴinɗo, wa zalimun, ene heen kadi tooñɗo li nafsihi, hoore mum, keefeero, mubinin, peññinɗo jeddugol. Wa laqad mananna, wallahi min moƴƴanino, ala Musa, e Musa, wa Haruna, e o, ɓeen min mbaɗino ɗumen annabaaɓe. Wa najjaynahuma, min ndenndi Musa e Harun, wa qawmahuma, kamɓe e yimɓe maɓɓe, minal karbi, karbe yoolayru al azimi mawndu. Wa nasarnahum, min mballi ɓe heefereɓe. Fa kanu, ɓe laatima humul ghalibina, kamɓe ngoni foolɓe. Wa ataynahuma, min ngaddani ɓe alkitaba, deftere almustabina, nde ngenɗa ko feññinaade to bannge ñaawooje e to bannge masalan keeri, ko fodde won Tawreeta. Wa hadaynahuma, min pewni ɓe assirata, laawol almustaqima, peccingol. Allah wi wa tarakna, min goppi, alayhima, kanko Ibrahim, kanko Muusa e Haruna, fil akhirina, arooɓe wattande. Min goppe maɓɓe mantoore moƴƴere. Salamun, kisal kay ummoraade amen, ala Muusa, yo wone Muusa wa Haruna o. Inna, no minen dey, kazalika, no min joɓiri ɓee ɗoo ɗiɗo, ni najzi, min joɓirta almuhsinina, moƴƴinɓe. Innahuma, Muusa e Haruna, ɓee ɗoo dey min ibadina, koye jiyaaɓe men almu'minina, gonɗinnooɓe. Wa inna Ilyasa, ay o gorko, la minal mursalina, koye nelaaɓe jeyaa. O ɗoo gorko wiyaama ko ɓii mawnum Haruna, mawnum miñum Muusa o. Wiyaama kadi ko wonaa ngol konngol. O nelanoo koye leñol ne wiya Ba'ala Bakku. E diiwanuuji mum Ba'ala Bakku noon koye nder Iraq woni. Ko on ko toon nelanoo. Iz qala li qawmihi, tuma nde o wiyani yimɓe makko, ala tattaquna, ko haɗi kulon? A tad'una, on ndewat Ba'alan, o ɗoo jalan. Wiyaama Ba'alan, ɓe nginniri ɗum ko wuro maɓɓe, ko Ba'ala Bakku, anndi ko murakkab, ko Ba'ala Bakku. Ba'ala Bakku. Innde ɗiɗi mbaɗa ɗum murakkab. Ba'ala wiyaama ko jalan kaŋŋe wiyetee noon. Wa tadharuna, ngoppan ahsanal khaliqina, ɓurɗo moƴƴude e tagooɓe, on ndewata ɗum. On noon Allah, on ko Allah, on rabbakum. Wona badal. Wa rabba abaikum. Jeyɗo on jeyi baabiraaɓe mon al awwalina, adiiɓe. Sa wiyaama mbiya ahsanal khaliqina, mbiya Allahu rabbukum. Wawde. Wona istinafan. Ne sella. Sa wi jooni ko Allahu rabbukum. Sa wi ahsanal khaliqina, Allaha woni Allah. Rabbakum wa rabba. Allaha rabbakum wa rabba. Ko on Allah. Sa yettiima a wi kadi ahsanal khaliqina, mbiya Allahu bi maana huwa Allahu. Ko o woni Allah, rabbukum, jeyɗo mon, wa rabbu abaikum, kañum jeyi baabiraaɓe mon, al awwalina, adinooɓe. Allah wi nde o haalani ɓe ɗum, fa kazzabuhu, ɓe penni mo, fa innahum, kamɓe, la muhdaruna, ko ɓe tawneteeɓe e jeyngol. Illa ibadallahi, so wonaa jiyaaɓe Allah, al mukhlasina, ɓe ngannduɗaa ko laɓɓinaaɓe, ɓen kam ndaɗi. Wa tarakna alayhi, min ngoppe makko kanko oɗo Iliyasa. Ana mantoore moƴƴere fil akhirin, araaɓe wattande. Salamun, kisal kay ummaade amen. Ala ali Yasina, yo wone yimɓe ngol ɗo leñol. Inna, no minen, kazalika, no min joɓiri ali Yasina en. Moƴƴere ni najzi, min joɓirta al muhsinina, moƴƴinɓe. Innahu, kanko Iliyasa, min ibadina, koye jiyaaɓe al mu'minina, gonɗinɓe. Wa inna Luuɗan, ay o gorko ne, la minal mursalina, koye nelaaɓe jeyano. Cangto iz najjaynahu, tuma ne min dandi mo, wa ahlahu, kanko yimɓe galle makko, ajma'ina, kamɓe pop. Illa ajuzan, so wonaa nayeejo, mo ngannduɗaa noon ɓi debbo makko nan heen, fil ghabirina, on kam koye heddiiɓe lette. Summa dammarna, min kalki al akharina, wattindiiɓe. Innakum, ay onon Makkanaaɓe, latamurruna, oɗon mbirto, alayhim, e maɓɓe, oɗon mbirto galleeji maɓɓe, pay Saam, musbihina, hedde puɗal subaka, hedde puɗal, ana, hedde beetal, hedde masan gite laaɓi laaɓaani. Wa billeyli, oɗon ndewa ɗon jamma. Afala taqiluna, kadi jogoɗon haqqillaaji onon Makkanaaɓe, nganndon ko jippe ɓeen halki ɗumen ko, ɗum woppata on caggal. Wa inna Yunusa, oɗo gorko ne, la minal mursalina, on ne koye nelaaɓe jeyano. Cangto iz abaqa, tuma nde o dogi, ilal fulki, fewde laana, al mashhuni, kebbinaaka yimɓe. Hina ghadaba qawmahu, sahaa nde o tikkondiri e yimɓe makko. O yehi, o jole laana, laana ka noon aada mum, so ari hakkunde maayo ko daraade. Ɗum woni aada laana ka. Woni fa rakiba safinata. Aywa, a nani de, o wino ko yo lepte jippo yimɓe makko. Allah wi jaɓi, caggal ɗum noon Allah jaɓani yimɓe makko tuubo, wi rutto. O ruttaaki. O jole laana fa waqafat fi lujjatil bahri. Maayo ari, laana ari haa hakkunde geej tan dari. Fa qalal mallahuna, awƴooɓe mbi, huna abdun abiqun, maccuɗo gaaƴuɗo kalifa mum nan ɗo. Tadharul quratu. Sen mbaɗi kuraaji jooni jooni o feeña. Ɓe mbaɗi kura, fa sahama, ɗum woni ɓe mbaɗi kuraaji, kamɓe wonɓe laana ɓe. Fa kana, kanko Yunusa, o laati minal mudhadina, faa'izina, koye foolaaɓe, fooldaaɓe kura o jeyaa. Fa alqawhu fil bahri, ɓe mbeddi mo e maayo. Faltaqamahu, moɗi mo. Al huutu, ko wiyetee liingu. Wa huwa, kanko mulimun, omo addi ko ne ñiŋe. Holko woni ko addi ko ñiŋe? Yaade mo maayo, tawa yamiraaka. Innahu kaana, sanno tan wona kanko, masalan, oo ɗo annabi Yunusa. O laatinooma minal musabbihiina, koye jangtinooɓe innde Allah. O wi ko, "Subhaanaka inni kuntu minaz zaalimiina. La ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu minaz zaalimiina." Allah wi so o wiyaano noon, labisa, ma o ñiiɓanno, fii batnihi, e reedu liingu ngu, ila yawmi yub'asuuna, haa ñalawma yimɓe ɓe ummitina, haa ñalawma darnga, ko toon o wonanno. Sadaqallahul azim. Fatiha, salatu.